Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV e garte katande jomiraɗo ɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan jaydeji leydi Sénégal joni palen koye jaydeji ɗi aljuma nogasi jeeɗiɗi lewru février hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal eɗen poɗɗoro e jayde ganduɗa kañum woni e jayde enquête quotidien kamɓe musidmen jandiyankoɓe ɓe garti ko alhaali e dette publique ɓe mbitande ko laamu leydi Sénégal oɗo saaha joni nena woni e ɗaɓɓade ko ene tolni e temedde ɗiɗi milliard taw koppareje meɗen franc CFA holno ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbaɗon natal Cheikh Diba jagoɗo kalfinade ko yowiti e koppareje kam e faggudu leydi Sénégal holno wiiri kamɓe musidmen e jaydiyankoɓe kono ɗum ko jande nde arti e ko yowiti alhaali caɗele ganduɗa kayni teska oɗo saaha joni ko yowiti alhaali fannu jangde nde ɓe kolliti ko caggal ɗon konngudi ganduɗa kay hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko suutini ɗum e ko yewti ko toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ene woni to nde kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon syndicat ji ganduɗa kay kañum goni toppitiɓe ko yewti alhaali e jangde nde kamɓene ɓe mbaɗi ɗum ganduɗa kay kañum woni annoncé on ɗon tentative de intimidation holno mbiri e kam musidɓe janiyankoɓe wonta kay ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay konngudi Ousmane Sonko ko tentative d' intimidation wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni jangguinoɓe holno wiiri e jande arti e maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay ene fatta walla ni ene anniya fattede toon to haute cour de justice ɓe mbitande ko kanko maître Moussa Bocar Thiam waɗi ko wiyete ko contre attaque ɗum ina tawe e jayde enquête quotidien jayde Walf quotidien kañum arti ko ɗon préavis de grève wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni e janggi e nabbete ɓe kolliti ko malaise social ko ɗum kay woni ko teska e oɗo saaha joni e wiide mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni enseignant ji ɗi nana mbaɗa organisé e umol ɗon organisation moɓe ganni yuɓɓinde noon ɓe kolliti kay oɗo saaha joni on ɗon riposte moɓe ganni yuɓɓinde wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni jangguinoɓeɓe e kulkolidi kay ko ɓe ganduɗa kañumen goni e sukaɓeɓe kañumen kay en jogori waɗede e sacrifié hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde Walf quotidien kono ɗum ko kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti eɗen ɗon caɗele teskade e nder kanɗon lande walla ni mbiyen on ɗo régime e Diomaye yamo e Sonko holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni e lilokuji e kam e jaggue ɓe ganduɗa kañum goni jeeyaɓe e kanɗon lande mbaɗano invité toon to paale e to eteɓe kollitino wonde kay yoga hen kañumen noto yaki hono on gonɗon invitation holno wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Walf quotidien jayde Les Échos kañum arti ko yowiti alhaali ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e jangguinoɓe to ɓe mbitande ko enseignant ji ɗi oɗo saaha joni kay nene goni e tikkere mumen holno wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe kolliti kay oɗo saaha joni haɓene daari e darde lang ɗum ko yowiti e alhaali non konngudi ganduɗa kay suutini ɗum hoorejo e jagorɗo o holno wiiri e jayde nde kono noon jayde nde ruttanima goɗɗo mo ganduɗa kay suuti konngudi ko ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde wonno e hettede kanko mo ganduɗa kañum woni Moustapha Diop ɗum koko yowiti alhaali tabaski gomɓe kolliti toon kanko Moustapha Diop ene woni tan de o rewti dendagal tumamuyaji ɗi ganduɗa kay a pawanoma e dow makko kono noon kadi o namdima nde ɓe gaddata preuve aji gam gonɗinde ɗin ɗon tumamuyaji ganduɗa kay pawama e dow makko hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos ƴeewoyen e jayde Sud quotidien kamɓe noon ɓe garti ko alhaali haute cour de justice maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay e oɗo saaha joni enena fatti ɓe ganduɗa kañum goni assemblée nationale woni tan suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗum koko yowiti e alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni e kettogol makko toon to haute cour de justice holno wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe kolliti kay kanko gonnoɗo wete jagoɗo kalfinade ko yowiti e télécommunication kanko mo anniyi hettede e toon to suudu ganduɗa kay kañum woni assemblée nationale e jayde Vox Populi kañum arti koko yowiti e alhaali on ɗon ndogu toon to présidentiel toon to palais présidentiel woni tan on gon ɗon bismago kumtari toon to palais présidentiel ɓe kolliti kay wonande on hoorejo leydi ndi wonno kono de ɗum wattandi ko waɗede e boycotté wonande kay yoga e ɓe ganduɗa kañum goni eliɗo koji woni tan suɓaɓe e tedduɓe jeeyaɓe e kanɗon lande ko Pastef honno wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe kolliti kay oɗo saaha joni so renaki ko taƴodiral tigui e faya au sommet de la majorité honno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe kowona ɗum ko goɗɗum ko tawate e jande ko konngudi Bougane Gueye Dany gardiɗo kanɗon lande biyete ko Gomsa Bopp ganduɗa kay suuti ɗum wukkiti ɗinɗon konngudi e fewni ɗum e laamu leydi e Sénégal ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Vox Populi
jayde Tribune Quotidien ko hen arti dindon konnguli ɗi Bougane Gueye Dany ɓe ganduɗa kay arti e mayde on ɗon suka étudiant mo ganduɗa kay kañum woni Abdoulaye Ba ɓe mbitande ko Gomsa Boppo ene anniyi wadde saisir ko wiyete ko mo ganduɗa kañum woni cour pénal international ko yutti e mayde on ɗon suka étudiant mo ganduɗa kay kañum woni ɗin organisation ngaji international wonande kay daraniɓe hakkeji nama ade holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde La Tribune Quotidien jande nde artini e Ousmane Sonko e ɗinɗon syndicat uji e ganduɗa kay oɗo saaha joni e darima gam huccodirde e makko honno wiiri e jeyde ganduɗa kañum woni jeyde La Tribune Quotidien ƴeewoyen e jeyde point actu kamɓe noon ɓe garti koye kay haal ganduɗa kay rewino ɗo ete e lewru janvier e yewtundu ɗum ko yuti alhaali Softecare e gonɗon los ko ganduɗa kay wiyanoma ma uddite hen ɓe kolliti noon guila nden ha joni ko deƴƴere tigui rigui woni ko teska wonande kay e jagorgal kalfinagal ko yuti alhaali e raafi e cellal holno wiiri kam musidɓe jeynenkoɓe ɓe garti noon e ɗinɗon kulhulɗi ganduɗa kay ene jogui ɓe ganduɗa kañum woni elle consommatrice wonande kay ɗinɗon serviette aji ɗi ganduɗa ɓennon rewɓe ene jogori ganni e rol ene kutoro ɗum e kala e saaha woni tumuna nde ndungti e funnangue holno wiiri kam musidɓe jeynenkoɓe ɗum ko caggal jontijjiɗi ɗi ganduɗa kay wiyanoma ma losko uddite hen ha joni de ala ko laati on ɗon fannu ɗum ene tawe e jeyde point actu ko ɗum ko kam musidɓe jeynenkoɓe ɓe garti e ɓe ganduɗa kañumen goni e dépôt Sonko mo ganduɗa kay mbaɗi décliné woni tan ɗurnima gonɗon bisma ko ganduɗa kay kañum woni to kumtari toon to galle lamorko to mo ganduɗa kay elinoma ɗum hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ene tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetende e jeyde point actu ƴeewoyen jeyde L'As Quotidien kam musidɓe jeynenkoɓe ko hen ɓe garti ɓe witande ko ndugu toon to ganduɗa kañum woni to galle lamorgo to wiyete ene wonitande ɓe ganduɗa kañumen goni e Diomaye ko waɗa gunɗon on ɗon invitation mo ganduɗa hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi ɗum invité ne wonitande ko waɗa contesté taw ko ganduɗa kay ko ɓe rendi landa kañumen kay mbaɗi contesté gunɗon gonɗon bismago toon to galle lamorgo to hono wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kam goni e jeyde wiyetende e jeyde L'As Quotidien e jeyde Rewmi Quotidien kañum noon artitande ko yuti e mise en accusation toon to yeeso ɓe ganduɗa kañumen goni e sarɗiyankoɓe toon to haute cour de justice maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay ene waɗa convoqué walla ni mbiyen on ɗon assemblée nationale waɗi ko ganduɗa kañum koñum woni convoqué on ɗon pléniére ɗum noon jogori wonde koye aljuma hande o honno wiiri kam musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon o ganduɗa kay kono ɗo ete jagorɗo kalfinaɗo ko yuwiti e télécommunication maître Moussa Bocar Thiam ɗum ene tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetende Rewmi Quotidien ko ɗum ko tawate e jeyde ndeyete ko yuwti alhaali gonɗon bisman ko yuwti e kumtari wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni e député ji hani e éliji ɓe ganduɗa kay kañumen goni e jeeyaɓe e kanɗon lande Pastef ɓe ganduɗa hoorejo leydi ndi ne bismi ɗumen toon to galle lamorgo to teɓe kolliti kay wonande yoga hen noon kañumen kolliti tawertake on ɗon gonɗon bismago holno wiiri e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetende jeyde Rewmi Quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo komin keɓno rubinalade ko sifa e kelle gaden yoga e jeydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubide jeydeji wonata ko altine soko weeli keno ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jiccite wadde abonné commenté kam e partagé aljuma moubarak.